yeeɓiyankoɓe Ayaw Piindi TV ha tengte yewta gande men ɓaleɓe on calminama salminago nede salminago teddugal mo kala ɗo woni ene woni yo jaam kisi Allah gone men natirde nde ɗo hitande ujunnaji 225 yo won hitande cellal duumigal juutde balɗe yaada e cellal dakamme juutde balɗe ko cellal duumigal yaade asuko jaaju e famodirde ɓesguji mum Allah adda kisal adda ndenka Allah adda udditare kala ko wonno caɗele yo hatte ujunnaji 224 noon gande men ɓaleɓe en jetti mawɓe men ɓe ganduɗa golli men golle joɗɗe baɗɗe fayida ɓe teddi hen ɓe neemi hen ɓe kooni hen woni mabɓe yaaɓe yo Allah yumaɓe yaafoɓe harnaɓe aljanna kamɓe e maɓe julɓe kala mawɓe heddiɓe yo Allah junno duuso ngo e sukaɓe jaɓɓe janggude gandal ngal waseyade en gartiɗo e musidɗo men sehil men Thierno Ousmane Gangué o wona koɗo e galle he on teskimo kewgol makko koyɗe e galle he ko yetta Allah hakkude makko e yidde e yimɓe makko e almuɓe makko e hoolare mumen saabi ɗen koyɗe ɗe ganduɗa mo heewe galle he kadi galle o ko galle makko Thierno Ousmane ko addi fof calmina yiiɓe en koɓe Piindi TV alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala maulana rasulillah sayyidina wa nabiyina Muhammad ibn Abdullah bismillahi irrahmani irrahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani irrahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin min calmini dennagal yeeɓiyankoɓe min calminima Thierno Abou min calmina kadi galle o foof noɓe mbawi wonirde e kadi kala bani adama to wawi min yebde e dow leydi amin ñaago Allah yo Allah wadanmo jaam Allah waɗanamo udditare e yaajede ha Allah artiremo e dow leydi e dow jaam bisimillah a jarama ko Ali Fall mawɗo kañum huufi kaɓirɗe ɗe guila heccanki lomtade yolde ɓe tawaka saabu Djiby Dieng e omo ganduɗa ko bamodi eɓen toon to Bokke Jalluɓe ziyara Thierno Salif yo Allah yuma yaafo an aljanna en jettiɓe en donimamaɓe Bokkanaɓe fof jettama jarnama Thierno Ousmane Gangué almuɓe ma ene jettuma won hen ene jettuma yoga hen ene jettuma ene jarnoma ha ko ɗum saabi koɓe kalantami ko ɗum kalanma ha saabi sa fof jiiɗa yartuɗo kono ɓuuɓe hewde kalata koye sifa timle ma e famamuyaji ɗi dañata hen beele ɗa wawi huttade hen ha ɓoya yaaje ɓe mbi kadi tawaɗe aɗa yaara seesa haɓe ɓuura famde ko kalta ko to banggue timle ɗe alhamdulillah e ɓeydude dande seeɗa noon mi anda denɗiraɓe bisimilla maɗa alhamdulillah lawol gongol Thierno Abou amin calmina dennagal ɓe ganduɗa kadi ko ɓen min gollodirta abin ɓe du'ano kadi yo Allah ñiɓɓe mabɓe jaam wadna ɓe kisal ɓe himmati mawlana rasulillah eyyi Thierno Abou saaha fo saaha mi hallanma ko fati e batte timgal noon mi wima yoɓiti ko e pecce tati ɗe jiiɗa pecce tati ɗe jiiɗa hen feccere foof won ko yahata e muɗum masalan neɗɗo mo ganduɗa hoorema ari e maɗa no yiiɗi andude ko ganduɗa wuuri ɗum ɓenni dennagal ko ɗum ko wuuri ɓenni amo yiiɗi andude ɗum kono kadi dennagal ko wuurata oɗo saaha mo gonɗen amo yiiɗi andude ɗum so ɗum ɗon ɓenni kadi ko woni ko yeeso muɗum bani adama garɗo e maɗa ko woni ko yeeso makko ko gandanɗa hoorema ko moƴƴere e kisal ko gandanɗa hoorema ko bone ko gandanɗa hoorema ko caɗele ko gandanɗa hoorema ko rafiji foof ina yiiɗi andude ɗum noon so tawi neɗɗo a timanimo a wawat haalandemo e dow noon timgal lamgal a wawat haalandemo ɗiɗo tati a wawat haalandemo ko wuuri ɓenni a wawat haalandemo kadi oɗo saaha ko wuurata e kadi dennagal ko taarimo ma waw haalandemo kono kadi ko woni ko yeeso jomum ma waw haalande jomum ha laaɓa o anda holɗum woni yeeso makko kono kadi o anda holɗum woni sadakeji gandanɗa hoorema ɗum o foti wadde pour que woni ko yeeso makko so tawi ene hen waɗi rafiji e bonandeji e dabareji e kadi caɗele ɗe gandanɗa hoorema ina ara e jomum Allah ittanamo ha laaɓa kono kadi so tawi won ko gandanɗa hoorema no foti arde e makko e batte arsigue yeehi fayi bonde Allah ittanamo ha laaɓa arsigue makko wawa udditade wawa yajde so tawi kadi ɗanngal nani yeeso jomum Allah newnanomo o wawa yaade e ɗanngal he o yetto dow jaam Allah waɗnamo kisal waɗnamo udditare woni firtare e yaajede ɗum ɗon woni nafoore timgal manam timgal moom machallah ina heewi nafode bisimilla maɗa arta sifaji timle ɗe joguiɗa ɗe kutoɗa banggue ɓuurano banggue leydi walla ɓulli walla ko nandi hen eyyi alhamdulillah lawol gongol nde wonno nde saaha fo saaha mi wiyanmo timle joguimi hen ko façon ji tati manam na waɗi timgal gandanɗa hoorema ina waɗe e ndiyam na waɗi timgal gandanɗa hoorema ina waɗe e kurus na waɗi timgal gandanɗa hoorema ina waɗe e leydi kono noon e dow ɗeɗo timle tati foof
na waɗi hen timle ɗiɗi kadi ɗe ganduɗa so tawi mi waɗani ɗum neɗɗo kala ko kalana mo woni hen firtotako woni holɗen woni batte leydi ndi manam kala mo gandanɗa hoorema mi toɓɓanima kala ko mbimani hen iwata guila subaka ha nangue muta sum wi jomum o sum wi jomum dañat jawdi sum wi jomum heɓata jawdi dañata jawdi sum wi jomum kadi ma salluma his te kadi bani adama gurɗo wawananama hay batte so allahu lamɗo jaaɓi fodde ko wurata ko walla fodde ko heddi koye gurnam jomum ala bani adama mbawɗo dabrude mo heɓa mo kono kadi ala mo gandanɗa hoorema na wawi ittude ɗemgal bongal faana e jomum heɓa ɗum ko gandanɗa hoorema kadi woni kurus timgal kurus ngal kala mo gandanɗa hoorema mi fodanima mi wima janggo ɗum ɗo mbaɗata ɗum ɗo ma heɓma so allahu lamɗo jaaɓi ko noon wayata mi heewi noon ɓe ganduɗa maɓe noddam ko fati e batte timle saabu timgal lamgal machallah so tawi mi waɗnima ɗum haaɓe gayni ɓe mbaddata kam e yimɓe kewɓe ɓe gasata yimɓe hewɓe ɓe gasata mami wadde mabɓe sababude timgal saabu timgal mbaɗanmi ngal e batte toɓɓe timgal mbaɗanmi ngal e batte kurus timgal ɓurata ɗum labde timgal noon hen saaha fof mi haalama Thierno Abou ko dokke manam Allah darata jeeyado muɗum jondomo o hokkuma gandon gandal wona moni foof heɓata gandal timgal lamgal ɗum taki mbimani Allah fecci kam ɗeɗo timle tati e nder ɗeɗo timle tati kadi Allah fecci kam timgal toɓɓe leydi kala mo mbaɗanni ngal kala ko mbawmani hen haalande guila subaka ha nangue muta ala foof ko firtoto hen alhamdulillahi rabbil alamin ɗum Allah waɗani kam ɗum Diop Thierno Ousmane Gangué a jarama holto ñagguɗa ɗeɗo timle beele ko ɗo e Sénégal koye jigna e ma tan walla jigguima banggueji goɗɗi ɗi ganduɗa taw jomumen ko andaɓe ko mantowaɓe banggue timle alhamdulillah lawol gongol ko fati e batte ɗimle ɗen timle ɗe noon janggumi ɗum ko ɗo e Sénégal won hen ko janggumi noon toon to Gambie kono ɗo janggumi ɗe ɗo e Sénégal kutortomi eyyi won ce gonɗe e nder Gambie ce e ladde won hen gande timle ɗe janggumi toon kono noon ɗeɗe janggumi ɗe ɗo e nder leydi he ko ɗen kutortomi goɗɗum ɗum noon wona jangde waɗat hen ko ganduɗa hoorema a janggat paama won hen ko gandanɗa hoorema ko dewe Allah yettintama ɗo Allah lowatama won gande e kadi manam saaha mo timata o so tawi ka jeeyaɗo Allah tigui rigui kadi aɗa rawa Allah hokkima ngal ɗon gandal soto timane neɗɗo o ko rawa hano haalantama dendagal ko woni e bani adama he manam mo nanodirta o téléphone aɗa timanamo ko rawa hano haalantama ko woni koye dow makko e kadi ko taarimo e kadi dendagal dille makko e rawhanuji makko no goniri ɗum noon ko raw hanma haalantama ɗum ha laaɓa so tawi kadi oɗon joddi saɗa mo daara dendagal ko so tawi neɗɗo jooɗima mi hucciti e jomum dendagal ko woni e muɗum saaha mo timananmi o Allah hollat kam ɗum e yeeso makko mi haalanma ha laaɓa ko guurɗa ɓendi e kadi ko guurata oɗo saaha e kadi ko woni yeesoma e kadi dendagal ko taarima e kadi ko woni yeesoma fof mi haalanma ha laaɓa ɗum ɗon Allah hokki kam ɗum Allah newnani kam ɗum machallah bisimilla ma mbiɗa timle ko tati ko timgal ndiyam timgal kurus e leydi leydi ndi ɓuuri wawde timirde so diwdi noon ko kurus o nde ndiyam ɗam fuɗarde timle ɗe kanje poti jobdi walla ɗe potani kañum fof foti kañum fof poti eyyi kañum fof foti ko jomum tagata koye junggo pour mbawa waɗanede ɗum fof foti kañum fof ko gotum machallah kono so hunde sa yiɗi hunde yawde ko leydi ndi mbatta walla so tawi tiiɗi mbaɗa kurus o walla ko ma tiiɗan mbaɗa leydi ndi koko yaawi walla ko tiiɗi ala so tawi koko yaawi manam jomum wanna ɗum kurus o kono so tawi jomum heñaki ha ɓurti mi toɓɓanat ɗum te kadi sum toɓɓani ɗum dendagal ko mbimoni guila subaka ha nangue muta firtotako no mbirimon ni haalaji makko ko noon wayi no mbirimon ni kadi gurdam makko ko noon wayi no mbirimon ni kadi saaha mo dillata e kala ko wawi dillude ko noon yarata alhamdulillah Thierno Ousmane an aɗa huuto to banggue timle guila e leydi ndiyam ha e kurus yoga e sernaɓe halifaɓe diine mbima timgal dagaki ko jaboɗa jomumen eyyi ɓe ganda ɗum tan so tawino dendagal mo jiiɗa sah ina wima timgal dagaki mi wonanima ala foof semaine mo jotto te o timnaki wallahi mi yi hewɓe ɓe ganduɗa hoorema aɓe mbiya wonde no timgal moƴƴani walla timgal ala aɓe jedda timgal te ala foof semaine moɓe jotta ko taɓe noddani timowo timanaɓe ala foof kadi lewru nduɓe jotta ko taɓe gaddani neɗɗo ari e nder galle mabɓe nataniɓe noon halwa balle tati ɓeɗo kala neɗɗo mo jiiɗa ina wiya ɗum ɗo moƴƴani
andu o jotta ko lewru ndo nattanaka halwa andu kadi o jotta ko lewru walla semaine mo gandanɗa hoorema o timnaki ɗum ɗo kam min wimani ceerno abou moƴƴani noon beele koye ɓuwana he woni walla moƴƴani o ko sirkuji walla ko oyodirde to banggue golle eyyi ɗandi yimɓe heeɓe noon ɓe gañi ko ceede noon waɗi heewɓe gañi ɗum saabu e zaman nelaɗo Allah sallallahu alih w sallam ne waɗi mbaɗannoɗo ceede ne heewi ko gandanɗa hoorema o haalnide ɗum nelaɗo kadi o haalni ɗum yimɓe garnoɓe yimɓe guurɓe ɓe avant nelaɗo Allah sallallahu alih w sallam ne ara e kadi zaman nelaɗo waɗi kadi ko haalno hen te ɗum noon fof ɓe pawi hen yitere ko ɗum noon taki noon ɓe mbaɗi ɗum sirque manam ɓe mbi moƴƴani kono noon wona sababu wondono moƴƴani ha yetti ɗon eyyi kono noon ceede kam koko gandanɗa hoorema heeɓe ne karmin ɗum walla heeɓe ina gañi ɗum kono noon min Allah newni kam mi meeɗa wadde ceede mi meeɗa wadde ceede min kala mo timananmani koye ɗeɗo gueɗe tati woni batte leydi batte kurus batte ndiyam e ɗeɗo gueɗe tati noon toɓɓe ɓuuranmi hen wadde e batte kurus machallah haaju mum tiiɗani no fewi ko hon mbatta ndiyam eyyi mo gandanɗa hoorema haaju mum tiiɗani no fewi walla wonno wayi ko fati e batte dewle on noon ndiyam tan dardan moni kono noon on mo gandanɗa hoorema ko joguiɗo haaju timmuɗo haaju on ɗon mi toɓɓananmo e leydi kala ko mbimon hen noon Allah waɗirta ɗum inchallahu rabbi mbo toɓuno namdal ko fati e dewle mi so an yetta ɗon namde goɗɗen dow an yettima dewle joni holko sengodir ɗum to banggue dewle ɗe to banggue ndiyam e ƴewgol dewle ɗe eyyi alhamdulillahi rabbil alamin ko taki mina ƴewana rewɓe ɓe ko fati e batte dewle ɗum ko gandanɗa hoorema ina yowiti e ndiyam saabu rewɓe ɓe hewɓe mabɓe ko wonduɓe e gorko ladde woni cheydani ko ɗum addi hen sahaji jomum ne wawi joɗade so hay sukaɓe rewɓe ɓe ngala e rewɓe ɓe ngala e dewle jomum en surtout ɗanniɓe aɓe mbawi joɗade tan ɓe jalta galleji jinnaɓe mabɓe aɓe mbawi joɗade hen sahaji ɓe mbasa nanande jinnaɓe mabɓe aɓe mbawi joɗade hen sahaji kadi jomum kala ko jinnaɗo ma haali mbiya wona gonga kala ko jinnaɗo ma haali kadi gaddana ɗum caɗele ɗum ɗon ko cheytanuji gandanɗa hoorema aɓe ɗum jaadi kono kala mo gandanɗa hoorema aɗa darta ko fati e batte dewle mo gandanɗa hoorema Allah waddi min so tawi wonmo jiɗɗa woni suko gorko o yiɗama kono kadi aɗa yiiɗi o resma o jaɓanima resde so Allah waddi en e dow balle pamɗuɗe ma Allah newnu hakkude moɗon kala ko mbiɗama ko ɗum mo watta te kadi so tawi Allah ne ñaawi dewgal hakkude moɗon ma o resma caggal ɗum noon kadi so tawi ko gorko mo gandanɗa hoorema amo yiiɗi debbo kono noon debbo o softananimo walla yiɗamo so tawi Allah waddi min kadi ma debbo o hokkumo hoore foof e haqqille makko ta kala ko wimo foof o waɗat ɗum kono kadi so tawi ko mo gandanɗa hoorema amo resi debbo o jooɗi ha welimo tan ha wela tan ɗaccimo ɗon yeehi hooti galle bammum so haaji Allah so tawi Allah waddi min ma joom suudu makko artu ha e koyɗe makko so tawi komo ganduɗa hoorema aɗa jogui joom galle maɗa kono nafatama te kadi ko coow subaka coow kikiɗe so tawi Allah waddi en kadi mawɗat manam mawɗat woni maw nehe ha gandanɗa hoorema dennagal ko mbiɗamo guila subaka ha nangue mutto maw waɗ ɗum ma hokkuma jaam te kadi maw nafma so haaji Allah kono kala mo gandanɗa hoorema noon aɗa wondi e debbo walla aɗa wondi e gorko jomum janfima sa waddi en ma o haɓɓe haw tiiɗa haw arta e koyɗe maɗa inchallah no ɓuuri yawirde e batte dewle eyyi a ceerno Ousmane heewi ko wiye gokon wonde debbo ladde kono heewani ko nanmi no wiye gokon wonde debbo ladde kewɗo nande tan ko debbo o no wonde gorko ladde beele ɓeegani ina daña ɗumen sahaji eyyi gorko no debbo wondirta ni e gorko ladde ko noon gorko dañirta debbo ladde dañirta debbo ladde no pamirta manam ne heewi worɓe ɓe gandanɗa hoorema ɓe ngala arsigue manam arsigueji mabɓe yaajani te kadi kala caɗele ɗeɓe naati soɓe jalti hen ɓe natta koye caɗele goɗɗe ɓe mbawa lijjidde mukko ko sotti manam ɓe mbawa lijjide koɓe dañata koɓe keɓata ɗum wawa wonde te kadi gurdam mabɓe tampere nde ɓuuri hewde dañal ngal ɗum ɗo ina waɗi worɓe hewɓe guuroɓe ɗum ɗo e kadi nder galle mabɓe kadi ɓe dañata toon jaam ɓe mbaɗata toon jaam hay ɓiɓɓe ɓesgu mabɓe suusataɓe soɓe naati galle tan foof deƴƴat foof hulta mo kala daaraɗo fayi a faami te kadi so tawi hakkude mabɓe joom suudu mabɓe ko coow tan kala tawɗaɓe ko coow tan coow on noon gorko kala mo gandanɗa hoorema ina wayi e ɗiɗo sifaji ɗi kalanmani andu debbo ladde woni e maɗa
andu aɗa wondi e debbo ladde aɗa wondi e seydani bonɗo sah mo gandanɗa hoorema wona joom hoore famdude kala dañɗo ɗiɗo signe uji ɗi kalmi aɗum taski e ɓandu maɗa walla aɗum taski e ɓandu ɓiima suka maɗa walla aɗum taski e ɓandu sehilawo maɗa andu ɗum ɗo kam ko batte seydane yawat feere cafroɗa resta ɗum mbiɗa kala mo gandanɗa hoorema kala gorko mo ganduɗa so naati galle muɗum galle o hay goto dañata ɗon jaam ɓerde makko wulat kala kalɗo o adda caɗele kala kalɗo o adda histoire ha ɓesgu ngu susatamo kono kadi caggal ɗum noon kadi debbo e hoore muɗum ko coow subaka coow ñalawma coow jamma e kadi kala ko lijjiti o dañata ɗum batte arsigue makko kadi daroto manam arsigue makko yajata o lijjitta hunde o daña ɗum te kadi kala ko natani kadi newotako kala ko lijjiti newotako yo andu ko seydani o wondi o waɗa feere o safra o debbo joguiɗo goko ladde ina heewi tinde ɗum saaha adda ayawo walngo walla wonda e mum walla jomum fina poɗɗen wiide yiya ndiyam ne yalta e mum beele to banggue debbo ladde one holno wayta e gorko debbo ladde e gorko walla e debbo e gorko joguiɗo debbo ladde o manam gorko mo ganduɗa hoorema ene jogui gorko ladde ko ɗum mbima ɗiɗo signe joguiɗo debbo ladde gorko joguiɗo debbo ladde ɗum ɗo ko kalanmani foof ne yalta e joomum ta jiidani noon e joomum ina lalo ina hoydoto no wondi e debbo goɗɗo a faami manam joomum alhaali arsigue muɗum daroto alhaali rawhanuji makko kadi daroto jim tan ko ha ɓuura labde ha ɓuura labde seeɗuji kadi ɗo wondi ɗi ɓuura dillude so yalte ɗeɗo caɗele o natta ɗe caɗele goɗɗo kala caɗele ɗe o natta o yalta e caɗele goɗɗo won hen ɓe ganduɗa hoorema sax ɓe mbawa dañde dawgal ala fof dewgal ngal ɓe mbawi dañde ñiiɓa kala debbo moɓe dañi yahat kala debbo moɓe dañi yahat te kadi kala moɓe gondi lewru wotru lebbi tati ɓe don kadi wondude e maɗa ɓe ɗaccatma jaaha walla an debbo o immoto jaaha saabu andat oɗo gorko neɗɗo wawa wondude e joomum manam ko seydane watta ɗin noon alhaaliji bondi e gorko wawata wondude e debbo wawata wondude e ɓesgu te kadi wawata dañde sehilawo duumiɗo kadi te kadi wawa lijjide he dara newo hay so tawi joomum tawino manam ina jogui jawdi a yiyat jawdi ndi taaya ina ɗum waɗa eyyi to banggue safa debbo ladde walla gorko ladde holen ɓurɗo tidde hooya holen ɓurɗo mettude habde eyyi ɓuuri hen mettude habde foof woni gorko ladde manam rewɓeɓe kam ɓuuri mettu safrude e dow worɓeɓe e rewɓeɓe ɓuuri mettu safrude saabu gorko ladde kam ko alhaali mo gandanɗa hoorema ina tiiɗi hoore te kadi ina juuta duuɓi te kadi manam kañum rewata debbo o tan kono ne wawi yaade ha e taniraɓe muɗum ha e taniraɓe muɗum manam haadata e debbo he haadata e ɓiɗɗo muɗum kono kadi yaade ha e taniraɓe he ko ɗum tagi kañum ɓuuri tidde hoore kañum kadi ɓuuri waw judde duumade e bani adama he hewɓe no mbiya debbo jogade e gorko ladde ene heewi bonnande debbo heedu sa e sa kala so ƴetti tan bona ha o weɓetake dañde ɓiɗɗo ko sabato ɗum sono ɗum no woodi eyyi no woodi manam no woodi wor gorko ladde mo ganduɗa so tawi joomum ƴefti reedu bonnat ɗum so tawi kadi joomum woni e beelamma addana ɗum caɗele so tawi kadi joomum no wawra e joom galle muɗum natat hakkude mabɓe jiiba kono kadi ko ɓuuri hewde noon manam joomum ɗaccatama ɗe ƴefta reedu hay ellaji maɗa a yiyata ɗum normal manam aɗa wawi joɗade lebbi a yiyata ella walla kadi so tawi ella wona ara kadi rewata lawol a faami ko ɓuuri ko hewde noon kadi joomum ne wawi ƴeftude ni reedu ne wawi was ƴeftude reedu ne wawi resede duuɓi juɗɗi dumunna juɗɗo te yiyata te meeɗaɗa ƴeftu reedu ɗum kadi gorko ladde ina ɗum waɗa te kadi on mo gandanɗa hoorema ko debbo joguiɗo on gorko ladde bonɗo kadi manam ala foof ko wawi dartude o heeɓa ɗum ala foof ko kadi ko wawi natande o daña hen wuune ala foof kadi mo wawi haaldude joomum waɗa ko haaldu ko e makko hayso tawi amo woni e nokku gollorteɗo joomum wawata ɗo ñiiɓ te kadi hen sahaji no jooɗo tan yidata yiide hay goto kañum tan yiɗata wonde hay sa haali tikkat addatma caɗele ta wona an kono ko woni ko e nder makko kono o andata eyyi ko ɗum taki moƴƴani hay seeɗa bisimilla ma ko ɓuno wawde habtoade ɗum saabu habtade ɗum weeɓani hewɓe namni hen ko
gorko ladde walla debbo ladde habtade ɗum weeɓani a haali joni timgal ko leydi course e ndiyam holko ɓurɗa wawde habtade gorko ladde walla debbo ladde eyyi so tawi ko toɓɓe ɗe mais so tawi min puɗɗima toɓɓude tan o yaltat min gandat mo jogui o e holon façon o jogui hen kadi eyyi ɗum kam toɓɓe ɗe ɗum jawru no fewi eyyi pour andude ɗum toɓɓe ɗe ɗum jawru no fewi to banggue habtade jomum mbeɗa kaptoɗa ɗum ko gande men ɓe fina tawaɗe walla kaptoɗa ɗum ko diine banggue course o ala ko gande fina tawaɗe eyyi wadde ceerno amadou gande fina tawaɗe ɓuuɗa wawde gollorade eyyi fina tawaɗe kam so tawi koye batte seydane ko fina tawa o gollirte eyyi sen gatti ɗon gattene banggue yoga e safuji ne tampini yimɓe no fewi yoga e safo mbima safreteɓe ko ñamel ɗeɓe ñamata ɗe walla ɓe ɗofta koɓe tottete ko woɓɓe safreteɓe mbima leɗɗe ɓe dokkata min ɗe won hen ngala doole walla no mbiyata yo waɗira ni tawa yahani noon koko jaboɗa e ɗum alhamdulillah batta safara yimɓe hewɓe ina mbiya wondono ko alhaali mo ganduɗa no yowiti e ñamele kono noon wona alhaali mo ganduɗa kadi ina yowiti e ñamele ha ɓurti manam ko zamanu mo gonɗe no woni zamanu mo ganduɗa hoorema ina heewi rafiji tan ina naata e bani adama ina heewi rafiji gandanɗa hoorema ɗiɗo bani adama o ronat ɗum ɗiɗo Allah hokkata mu ɗum saabu balaji ɗi keewi wofgol Allah ngol heewi caɗele ɗe keewi toñoge ngue heewi lor o heewi ɗum taki balaji ɗi saaha foof saaha ɗi jippoto holto ɗe jippoto e bani adama he tan jippoto nden noon kala neɗɗo mo ganduɗa hoorema ina wuura na foti renade haqqe na foti renade toñangue ina foti renade kadi wofde Allah ɗiɗo kam so tawi Allah ne hen so tawi Allah newnani neɗɗo o neɗɗo duumi e ɗiɗo ina hasimo o wuur ta kadi hen rafiji tampintamo inchallah ko tati mbiɗa yaw ses mbiɗa goo ko ɗum manam wofgol Allah goofe ɗe ina heewi loruji ɗi ina heewi haqqe ina heewi toñangue ina heewi ɗiɗo foof noon so tawi aɗi gondi e bani adama he bani adama no ɗum waɗa e kadi ta jiiɗa e rafiji gandanɗa hoorema koko ronate e jinnaɓe ɗum taki rafiji ɗi ina keewi te kadi jiiɗa kadi jomum yaha ɓooya tuuta woni ɓalƴa a anda mo ɓaljuɗa o so tawi ko jinne mawɗo walla ko tokoso walla anda kadi so tawi ko ɓiɓɓe mabɓe toñɗa ɗum ɗo foof ko alhaalji gandanɗa hoorema aɗa wawi toñde neɗɗo aɗa wawi toñde jinne mo gandanɗa hoorema ko mawɗo walla ko tokoso walla toña ɓiɗɗo muɗum on saaha noon addanma caɗele ko heddi koye gurdama foof kala rafi jaltuɗo natta e rafi goɗɗo kono kadi hen saahaji kadi won daɓere gandanɗa hoorema so tawi jomum waɗama ɗum ko rafi tan e dow rafi manam foftotako caɗele tan e dow caɗele yalta ɗe caɗele naata e ɗe caɗele yalta e ɗe caɗele naata e ɗe caɗele ɗiɗo foof ko alhaali gandanɗa hoorema ko rafiji gandanɗa hoorema ina duumo e bani adama he kono noon yo Allah dandu hen yimɓeɓe ceerno Ousmane ko mbiɗa joni ko so tawi neɗɗo dabama yo Allah hat rafi ɗi pawntide ɗe keewa sa yiiɗi habtade ɗum tigui rigui ko ceerno Ousmane habtorto ɗum eno habtorto ɗum eyyi ko ganduɗa hoorema koko fati e batte dabare moom ta ko rafi ɗum waɗi jomum woni rafi goragu woni rafi ɓandu woni rafi koyɗe woni rafi juuɗe manam ɓandu ndu nanggue ha wawata ummade wawata wadde haydara softata walla juuɗe ɗe nanggue walla koyɗe ɗe nanggue ina ɓuuta walla hayso ɓuutani jomum wawata yaade ina waɗi lolngal gandanɗa hoorema famɗi foof jomum no looto ɗum balɗe jeeɗiɗi so heewi ha heewi balɗe jeenayyi kala mo gandanɗa hoorema ina leeli sababude dabare bonde sababude lor so haaji Allah so tawi o waɗi ngal ɗon timgal so tawi o waɗi ngal ɗon lolngal walla sababu ɗemgal bongal saabu hen sahaaji kadi ɗemgal ina jagga neɗɗo o ha neɗɗo o sikka wondeno ko dabare o wondi ta wona dabare ta wona seydane kono noon holɗum o wondi woni ko gandanɗa hoorema woni ɗemgal hiitangal nden noon yo Allah dandu en ɗemgal hiitangal kala mo gandanɗa hoorema ɗemgal hiitangal ina nanguma walla kala mo gandanɗa hoorema dabare nanguma dabare ɗe so tawi ɗe ɓooyi so tawi ko joni so tawi Allah newnini ene heeɓi lolngal mbaɗenteɗa ngal walla sa timanama won hen sadakeji so tawi Allah newni yalti
e nder timgal maɗa a haalanama waɗi ma Allah ittanma ɗen noon caɗele ha laaɓa inchallah eyyi Thierno Ousmane Gangué golle ɗe jooɗi peewi yeeɓi en koɓe o Piindi TV ñan gonɗen koye dawal cakkital gande men ɓaleɓe fina tawa hanki Thierno Ousmane rafiji ɗi kalɗen joni ɗi hol rafital mo cikkuɗa an o Allah noon kañum hokkata kono aɗa yina hen wune walla ɗa wawa ɗum walla ɓuuri ɗum janggude no fewi alhamdulillah lawol gongol e rafi noon no mbirmani ni kala rafi mo ganduɗa ene lelni neɗɗo dumunno juɗɗo o wawa ummade walla kala rafi mo ganduɗa hoorema ene wonde e neɗɗo he jomum wawa dañde haydara te kadi kala ko dañi taaya walla ɓandu ndu wawata wadde haydara ko lelogol tan walla hayso tawi ummima kala ko wawi dillude e muɗum newata ko so tawi Allah waddi min maɗum iw ha laaɓa so tawi kadi ko batte émorite so tawi kadi ko batte rafi goragu so Allah waddi min walla so tawi ko rafi jomum wasde ɓesnude so tawi Allah waddi min inchallahu rabbi ma yimɓe dillin hen sababu ha Allah hokkuma wune inchallahu rabbi eyyi Thierno Ousmane guilanal musidɗo wiyami yewtode gasi aɗa jaali faal mi wino nane yogay almuɓe ma no nodde less no namno ha ko saabi aɗa heewi gartagal ɗo henno ko yettude Allah feewi yettude Allah yettandema hen Allah holko ngol panta e almuɓe maɗa rewɓe walla worɓe wonɓe e nder leydi ndi walla caggal leydi ndi eyyi saaha fo saaha mbiyanmani wonduno almuɓeɓe kam ko yettateɓe saabu ko kamɓe poti noon ko fotɓe yettede ko fotɓe jarnede te kadi aɓe duwano kadi aɓe du'ane yo Allah waɗanɓe jaam e kisal e ndenka e udditare yajde ha Allah artireɓe dow jaam wonɓe ɓeɗo kadi yiɗɓe ɗannade Allah newnaneɓe ɗanngal wonɓe kadi e pallusuji mabɓe Allah ñidnanaɓe pallusuji mabɓe waɗa hen jaam e kisal e udditare yajede saabu ko taki minaɓe yetta ko taki minaɓe jarna manam gollide emo gandanɗa hoorema a meeɗa yiidemo ko hoolare rewi hakkude moɗon ɗum noon koko mawni nden noon amin ɓe jetta amin ɓe jarna saabi artugol Mauritanie e nduɗo lewru yawtudu yawde artude Mauritanie wona hay batte won imminoɓe Amérique ɓe guimi France ɓe gari vacance ɗo e fin décembre oɗo mi fonno yidude e mabɓe haade ɓe duttade waɗi ɗum addi sababu min artude ɗo e leydi he e oɗo nduɗo lewru yawtudu mayirde nduɗo lewru yawtudu nden noon aɓe jette aɓe jarne kala garɗo so hucciti amam weltoto hollira weltare saabu ala fof ko ɓuuri welde aɗa hokka neɗɗo haalis amma nelde ledde a meeɗa yiidema o meeɗa yiidema kono noon sa ari Sénégal nodduɗa mo haalanma to hoodi gara ha ɗon dekka juuɗo du'anoma ɗum ɗon guitta hunde mbiyama komin addanma ɗum ɗo ceerno nden noon ko yetteteɓe ko jarneɓe ko jarneteɓe yo Allah yoɓe moƴƴere Allah wanneɓe kisal Allah wanneɓe ndenka Allah wanneɓe udditare min calminima min juurimaɓe kono kadi min calmini Mauritanaɓe amin ɓe jafnude ɗon jiɗɗon wiide konngol ma faade Mauritanaɓe e Mauritanaɓe ko yimɓe moƴƴuɓe yimɓe jaajɓe yimɓe joguiɓe konngol yo Allah waɗanɓe ndenka e kisal amin ɓe jafno séjour daɓɓo o kono wona hay batte so wona haajuɗi tan keewi haajorɓe ɓe kadi keewi amin ɓe duwano jaam e kisal yo Allah waɗanɓe jaam ɓoyata mina andi caggal lewru korka mami rutto toon inchallahu rabbi so juulama korka mami rutto toon kono oɗo saaha emploie waɗata mi wawa ruttade toon kono so juulama korka inchallah mami won toon toon Nouakchott inchallah a jarama aleykum salam fulɓe ɓe so junngo ɓooya gaska ko jaam tawi toon yaade leydi rutto e leydi ko wadde hen jaam yo Allah hokku en ɗum heewa yogay yimɓe ko jippogal leegal hannde mo wuuri paygal to leegal mo wuti paygal e leegal ina jana bappono cuuɗo yo Allah ittanɓe ɗum Allah ittan ɗum liggodiroɓe mabɓe ɓe kono so tawi neɗɗo yeehi haale ayaw yeeso mum yiyama yalti yeeheno ko arti yo yettir ɗum Allah ɓe jettimo tannaɓe e jarni bandiraɓe e kala yeeɓi en koɓe ewo Piindi TV musidɗo men Ousmane Gangué wonno koɗo men kadi wona koɗo ko koɗɗo e galle o jettimo jarnimamamo Ali Fall ɗo e gueɗɗe ko ɗo katten ha lawol gongol so Allah lamɗo jaaɓi